alami do fulɓe lesdi Africa. Bello boɗɗejo, bello boɗɗejo, ɗum ammi mandata. Bello boɗɗejo, ɗum ammi lelata. Enen fulɓe lesdi Kwara en getti Allah lamiɗo meɗen mo albarka. Non waray lesdi meɗen kan o larano jogori en pulaku. Enen fulɓe lesdi Nigeria. A jaɓɓama Dr. Abdullahi Bello boɗɗejo, a jaɓɓama Dr. Abdullahi Bello boɗɗejo, lamiɗo amin ardaniɗo fulɓe kotoye. Iye Bello boɗɗejo, a jaɓɓama lesdi Kwara. Bello boɗɗejo, a jaɓɓama lesdi Kwara. Mo Allah wujji furtata, mo Allah reni walla ko foti damuɗum. Bello boɗɗejo, Allah wallutuma. Lamiɗo amin min geftima Allah foɗɗe balɗe. Bello boɗɗejo ra Abdul Esilani kimmo fulɓe lesdi Nigeria. Itoro marisku ken Allah sawroɗa ummoɗa ballita min mino fulɓe lesdi Nigeria. Mino ɓe Kwara. Bello boɗɗejo, Bello boɗɗejo, baba am Bello boɗɗejo, baba Allah Bello boɗɗejo, mi yettima Bello boɗɗejo. Hamilelon wadarke em, hamilelon wadarke em darani ɓe